assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windagay TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi caggal calminade noon ko yettude Allah tigui dokkuren kattanɗe e bawal ha mbawen artude émission meɗen fodde taw wonanta on ɗum ko Oumou Sy Ba debbo mahor fonde Thilbou min Diaby en calmini bandiraɓe rewintoɓe jawte meɗen to Windagay TV onon kala on jettama on jarnama hano hannirta ni émission meɗen fodde noon arti koye fannu goɗɗo sen mbi fannu goɗɗo noon arti koye nder rendo meɗen arti ko ganduɗa hoorema eɗen jogo hen caɗele no fewi hande noon ko ɗum jiɗɗen yewtude woni caɗele dewgal noon eɗen gandi ko ɓuuri hen hewde e caɗele baɗoɗe woni mariage forcé woni dokkeɗa tan debbo far fosso walla dokkeɗa gorko far fosso saaha ene waɗa caɗele e oɗo gorko mo ganduɗa ko dokkaɗo debbo taw debbo o yiiɗa ene dañi hen caɗele no fewi e fitinaji saaha kadi debbo o ene rokke gorko mo yiiɗa waɗa hen caɗele no fewi adda fitinaji ɗi gasata hande noon ko ɗum jiɗɗen e yewtidde e bandiraɓe ƴeewen so tawi ɗen ɗon caɗele ene mbawi ustade no fewi nde wonno ɓe mbi so tawi aduna na yaaha waylo waylo jamanu en jadete e jamanu ganden kadi ko ɓenni ko e ko kewi joni ko wona gotum nden eɗen mbawi wiide sukaɓe nden ene kaade e ndigal ene kaadi e yamirode kono sukaɓe hande ɓe kañum enne ko yidde mumen tan dewi ɗum noon so tawi jomum rewi yidde muɗum a walla ɗum hen wasa gañdema wasa gañde ɗum ɗum noon hande ko ɗum jiɗɗen yewtude woni holɗum saaha oɗo debbo mo ganduɗa ko manam ko dokkaɗo mo ganduɗa ko gorko mo yiiɗa mbiyeɗa ɓi goggo ma walla ɓi kaw ma saaha ni ne wasa wonde bande ni taw ko jawdi wiye ya resodira e muɗum far fosso naata hen taw a yiiɗa eɗen gandi caɗele kewɗe ene jalta hen woni konko debbo mo ganduɗa ene nanna e dewgal mo yiiɗa sa nannama dewgal nga yiiɗa noon a wawa moƴƴinde a wawa fewnude a wawa yonnude te kadi a jooɗortako no poɗɗa jooɗorade ni woni e nder galle he woni e nder suudu he surtout noon dewgal wona e nder galle tan dewgal wona ɓornade wutta tan dewgal wona defde tan e ɓattinde walla wuppude e ƴogde dewgal ngal wonko namdi ko heewi woni hakkude debbo o e gorko o so tawi ɗum ɓenni tan eɗen gandi ko nder suudu mbiyeten so tawi en mbi suudu ndu noon a moƴƴinani eɗen gandi ngal ɗon dewgal wawata moƴƴude wawata fewde wawata yodde nde won noon an debbo o a tottata hakke muɗum ha timma holko saabi par ce que a yiiɗa ɗum ka dokkale far fosso joni a naati hen mettene mbarma a naati hen a yiiɗa a naati hen a wawa wullitade a naati hen sababu no jinnaɓe ma nanduma hen kono noon addanma caɗele addanma fitinaji kono eɗen gandi so tawi memi debbo o tan memat gorko o nde won noon so tawi gorko o mo ganduɗa addi joom suudu muɗum dañani hen ko yiiɗi ɗum tan eɗen gandi caɗele mbaɗi ko debbo yiiɗa ko foof gorko o tinat ɗum kono noon an debbo o an mo ganduɗa ko an totta mo yiiɗa o ko an addata geste ji ɗi ganduɗa hoorema gorko o wawa dañde hen beelama no fewi en ji won hen ɓe ganduɗa ni ene kaɗa koye mumen worɓe mumen no fewi en ji ɗum ɗo henna so jamma ari keppa ha tiiɗa sababu no holɗum mbiyata ko a dañata hen plaisir a dañata hen beelamma par ce que on ɗon a yiiɗa ɗum te kadi oto jejjiten ɓe mbi suudu ene faaɗi ko yiɗidirɓe tan mbawi wondude e ndun ɗo suudu so tawi mun kala ene jogue e goɗɗo won haysoko seeɗa tan ko ganduɗa ko probléme eɗen gandi ɗon feeñat ɗum noon wadde so tawi eɗen dokka sukaɓe meɗen dokken mo yiiɗi wawa fewnide wawa moƴƴude so tawi jibini hen sukaɓeɓe mbawa dañde barke kono so tawi a resima e nder galle walla a wondi e joom galle ma taw joom galle ma weltake ma taw joom galle ma ko yiiɗe ma ko dañata ɗum annene ko jiɗɗa e joom galle ma a wawa dañde ɗum ko holɗum noon a añani ɗum de kono a yiɗira ɗum dewgal en ji fitinaji kewɗi nanɗo hen ne mbaɗa jiya jomum wiye yo naat hen far fosso naata hen lewru lebbi ɗiɗi suuto so suutima yeehi galle mumen fewnite kadi walla waaje arta so jooɗima kadi wonata balɗe hankkandi heddo jomum ene yaaha ene arta wiya jomum yiiɗa resede taw ene yiiɗi resede ha maayi kono rokkako ko yiiɗi neɗɗo sa rokka ko jiɗɗa a wawa fewninde a wawa moƴƴinde a wawa yonnude dokken sukaɓe men ɓe jiiɗi so nden yonti mbawa fewnude ha feewa en ji kadi wonɓe ganduɗa rewɓe ɓe ganduɗa ene dokka wiye fitinaji ɗi ko kamɓe gaddata ɗum tawde ko dewgal forcé addata ɗum joni noon ko jiɗɗa waddude e joom galle ma ko a dañata ɗum jaaha ƴewya ɗum banggue goɗɗo bandiraɓe jaafoɗon e konngol ngol holko saabi par ce que to dañata to beelamma a wawa dañde ɗum ɗo henna e nder suudu ma holko saabi par ce que mo dokkaɗa o a yiiɗa ɗum te neɗɗo wonto sa yiiɗa ɗum bandam en yo yimɓe kaldu gon sa yiiɗa ɗum hayso ɓattimama ene wonma zone hayso ɓattima hay ala ko waɗata haydara ko welma
joni no mbiyon on ɗon yo wuur e ngal ɗon dewgal far fos joni o gaddi caɗele walla o gaddi fitina par ce que ko waɗata ko rewani Allah jokkani en ɗam to dañata belammo to ko caggal galle dañata ɗum ko toon fijata ko toon jalata ko toon dañata ko welnata fittande muɗum ɗo henna noon ala ko dañata ɗo henna haydara joni o gaddi fitina konko debbo o on pawi ɗum ko ganduɗa hoorema wona lawol konko gorko kadi o dañata hen belamma jiya gorko saaha kañum ne yalta woppa debbo e suudu muɗum par ce que dañata hen belamma men gartu hen on ɗon gorko ɓe ganduɗa kañum en eɗen jogui ɗen no caɗele gartatan tan ko caɗele ɗe ganduɗa rewɓeɓe ene mbaɗa ɗum saaha banda men en addi fitinaji konko debbo o watta yaade omo yeliyo ɗum banggue goɗɗo ayi o addini hoore makko jimol woni holɗum inde makko nana bona taw de ko bonni inde makko wona kanko de ko bannaɗo ko yiiɗa ko dokkaɗo ko yiiɗa o wawa feenude o wawa moƴƴinde joni o yaha o yuuɗi ɗum banggue goɗɗo joni ƴeewen tan so tawi ko dañon ɗon ɓesgu ayi ɓesgu ngu e hoore muɗum eɗen mbawi dañde caɗele par ce que wiyete ko yumma ko jogui joom galle muɗum hande ñalla ɗo ɓawa janggo waloto hen ɓawatel yahoto hen taw noon caɗele ɗen ɗon ko ƴeewa ko guila e fondement he jomum kadi aussi ko ɓuuri hen hewde en mbiyani so tawi yewmumen jiɗodira tan ɓessodirta joomi enen mbawi wasde yiiɗodirde taw enen jibidini ɓiɓɓe ha heewa taw belamma ala ɗon ko fittinde tan kala nde pinɗa tan ko fittine e caɗele wonata hen bandam en wonɓe ganduɗa hande enen doogui cuuɗo mumen wonɓe ganduɗa so tawi ndesama tan naati suudu balɗe ɗiɗi gonata hen doga jaaha leyɗele goɗɗe ɓe jii ɗum ɗo hen walla doga jaaha leydi gondi walla jaaha jalta guure mumen ayi ɗum fof ko caɗele so jeehi toon noon ƴeewa gurdam goɗɗam guura ɗum toon heddo no wiye kaari rokkama kaari de dogui kaari de waɗi ni watti ni taw bandiraɓe ko ɓuuri hen hewde ko enen mbaɗata ɗum ha tengti noon dokken sukaɓe meɗen ɓe jiiɗi so tawi en dokkiɓe ɓe jiiɗi tan maɓe moƴƴin maɓe pewnu maɓe jonnu maɓe kadi gandu holno ɓe nanguirta dewle mabɓe kono so tawi enen potsaɓe koɓe jiiɗa en addana en fitinaji gasata ha tenti noon e sukaɓe ko mawnoɓe kadi sukaɓe kala ko jinnaɓe ene guura ɗumen sikka ko ɗum woni ko moƴƴi ko taw wona ɗum woni ko moƴƴi ko ɗum fewani yoɗani ɗum foof addata ɗum noon ko rokkede komo yiiɗa eto ɗen noon so tawi eɗen dokka sukaɓe meɗen woni debbo hen woni gorko hen dokken ɓe jiiɗi ɓe mbawa moƴƴinde ɓe mbawa yonnude ɗum noon mi salmina ɗon Bombel Diabaté gonɗo toon to France debbo mo Yacine walla mi wiya debbo mo Sagnaf walla debbo mo Gawde ɗum noon ko ferlo foof ɗum noon Allah jarama a jarama mi salmini dendagal bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Windara TV ha saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi